Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii Aysata. Fii no Aysata weeɓitiri ngurndan mun ɗan. Hari oo wi'eteeɗo Haamaana ko aaden hunƴuɗo. Kono e hoore ɗun kadi, ko o mawnintiniiɗo haa feƴƴiti keerol. Lanɗo mawɗo leydi Pirsi, wi'eteeɗo on Asiyeruusu, waɗi mo aaden ɗimmo ɓurɗo on dolnude e nder laamateeri ndin. Hari fow sujjanay mo, teddina mo. Kono non, hinaa o wi'eteeɗo Marisiyaati, esiraawo debbo lanɗo on, o sujjantaa mo. Haamaana no monanii mo fota. A jaɓaali ɗoftagol ko yamiraa kon. Ko honɗun haɗi sujjanaa lan? Ɓay ko mi Yahuudiyankeejo, ko Allaahu on tun mi sujjanta. Ɗun wontante ninse. Hari Haamaana foygintinaama fota. O eɓɓi eɓɓoore bonde ka nder ɓernde makko. Mi waray mo. Ɗun-le hinaa non kanko tun, kono ko Yahuudiyankooɓe hoɗuɓe e ɗee diiwe 127 tawaaɗe ɗen fow e leydi Gariisa ndin. Mi mulay fii maɓɓe. Tawi kanko Haamaana himo yewta piiji bonɗi e hoore Yahuudiyankeeɓe ɓen. O feññinani lanɗo on eɓɓoore makko bonde nden e fee yeenirgol mo dokke buy. Ɗun o waaway huuwude kala ko o faalaa. Haamaana immini yimɓe waɗɗiiɓe piiji makko ɓurɗi e yaawude ɗin. Hiɓe jogii ɓataake maandinaaɗe fii saare kala. Hen fow, yamiroore makko hulɓiniinde nden ɓanginaa. Immorde e lanɗo on, ñande décembre 13, Yahuudiyankooɓe ɓen, debbo e gorko e paykun fow ko sahimbinteeɓe, hita gooto daɗu, waree ɓe ɓe fow, jatton ɓe jawle maɓɓe ɗen. Nden yamiroore adduno kulol e diwnol nangi ɓe. Yahuudiyankeeɓe ɓen ɓornii conci heynorɗi, ɓe ewnii, ɓe torii Alla faabo. Oo maaketeeɗo Marisiyaati immini nelal hawjungal ka lanɗo on. Fewndo on tuma, ko aaden gooto tun waawi wallitaade. On-le ko debbo lanɗo on, esiraawo makko wi'eteeɗo on Aysata. Aysata, hiɗa haani yahude ka lanɗo on. Jeejaa mo yo dandu en wareede. Mi waawataa waɗugol ɗun. Gooto yananaaka naatugol ka lanɗo on, si wonaa hara ko kanko woni ko yamiri ootigi. Si mi yehii, no woniri woo mi maayoyay. Hita fanku, no gasa hara ko on dalil waɗi si wonanɗaa takko lanɗo on, fii no men daɗira. Toranee lan, mi naatay ka lanɗo on. Si mi maayay, yo mi maayu. Wano Aysata non, annabi Iisaa kadi wattii ngurndan mun ɗan yeeso. Hari himo hebulii maayugol fii no hisinireɗen e no heɓiren ngurndan poomayankejan ɗan. Aysata wattii conci makko ɓurɗi e labeede ɗin. O ɓadii ka jullere laamu ngun woni ɗon. Lanɗo on yi'i himo ara. Hara o jaɓanay mo ɗun kaa? Mi sifanoyto on ɗun ka yewtere aroyoore. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.